Macca, simoore 4. E oon sahaa, Ruuhu o nawi Yeesu nder jeereende, mbele Ibliisa ina jariboo ɗum. O hoori jammaaji 40 e ñalawmaaji 40. Caggal ɗuum o heyɗi. Jaribtooɗo o ɓattii mo, wii mo, "So tawii ko a ɓii Allah, yamir ɗee ɗoo kaaƴe yo ngontu mburu." Kono o jaabii mo, o wii, "Ina winndaa, neɗɗo wonaa mburu tan wuurata, wuurata ko kala haala ngummiika e Allah." Caggal ɗuum, Ibliisa nawi mo to nder wuro seniingo to, darni mo dow ceɓɓette galle Allah o, wii mo, "So tawii ko a ɓii Allah, diw payaa e leydi, ngati ina winndaa, o yamirante malaykaaji makko, kadi maa ɗi tammbe e juuɗe majji, woto a ma firgitaade e haayre." O wii mo, "Ina winndaa kadi, a jaribtaako Joomiraaɗo Allah ma." Ibliisa nawi mo kadi dow haayre toownde no feewi, holli mo dowlaaji aduna ɗii fof e darja mumen, wii mo, "Maa mi rokke ɗum ɗoo fof, so tawii a jaɓii sujjande mi." O wii mo, "Woɗɗito mi, Seytaane, ngati ina winndaa, ko Joomiraaɗo Allah ma tan cujjantaa, te ko kanko tan ndewataa." Ɗoon tan Ibliisa woppi mbo. E oon sahaa, maleykaaji ɓattii mo, ngoni e sarwude mbo. Ndeen o nanii Yahya jaggaama sokaama, o fayi Galile. O eggi Nasaret, o hoɗoyi Kafarnahum e daande weendu ndu, e nder diiwaan Sabilon, kañum e Neftali. Mbele ɗum ɗoo ko annabi Esayi wiinoo ina timma. Leydi Sabilon e leydi Naftali, diiwaan daande weendu, caggal maayo Yurdan. Galile koɗirka ɓe ngonaa Yahuuda en, leñol gonnangol e niɓɓere ngol yi'ii annoore mawnde. Wonnooɓe e leydi cakkiindi mbeelu maayde ɓe, annoore yayniima e dow mumen. Tuggi ndeen, Yeesu fuɗɗii yeeynude ina wiya, "Mbaaccoɗee ko'e mon, ngati laamu asamaan ɓadiima." Omo yahannoo e daande weendu Galile he, o yii worɓe ɗiɗo, miñiraaɗo e mawniraaɗo, hono Simon biyeteeɗo Piyeer e Andere miñum, ina mbeddoo mbaala e nder weendu he, ngati ko ɓe subalɓe. O wii ɓe, "Ndewee e am, mi watta on awooɓe yimɓe." Ɗoon tan, ɓe ngoppi saakitaaji maɓɓe, ɓe ndewi e makko. Nde o ɓenni yeeso, o yii kadi worɓe ɗiɗo woɗɓe, ɓiɓɓe Sebede, hono Yaquuba e Yuhanna miñum. Ɓe ngonnoo ko e nder laana, kamɓe e baaba maɓɓe Sebede, aɓe peewna saakitaaji maɓɓe. O noddi ɓe, ɗoon tan ɓe ngoppi laana ka e baaba maɓɓe, ɓe ndewi e makko. O soori Galile, omo janngina e nder batirɗe. Omo yeeyna kabaaru moƴƴo paatuɗo e laamu Allah o. Kadi omo sellina yimɓe kala ñabbuuli e kala rafiiji. Innde makko mawni e nder Siri. O addanaa kala wonduɓe e ñabbuuli e muusooji, moolaaɓe seyɗaneeji e yanooɓe koye, kañumen e wofɗuɓe. O sellini ɗumen. Yimɓe heewɓe ndewi e makko, gila e Galilenaaɓe haa e diiwaan cahe 10naaɓe, haa e Yerusalemnaaɓe, haa e Yudenaaɓe, haa e caggal Yurdannaaɓe.